KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma bandiraɓe yeɓoɓe ayawo habrirde Pindi TV wondude Daka TV kam e Kanel Média onon kalon jettama gonɗen koye Daka édition 2023 on gari ngoɗo wuuro mo ganduɗa hakkude muɗum e Daka woɗɗani ko kilométre goto walla ni tawi timbani ɗum ko goto e guure ɗe ganduɗa eɗen gari wadde ko wite ko découvrir woni yitude ngoɗo wuuro ganduɗa koko suuɗi tawi ko jeeyaɗo Allah tedduɗo kañum siñcuno ngoɗo wuuro ma en pamɓe tawaten toon ɓe maɓe kalan en hol sirlu ngoɗo wuuro e holko saabi ngoɗo wuuro sinthia ma en gandu ɗum so Allahu lamɗo jaaɓi ɗum noon eɗen mbiya bandiraɓe bisimilla ngoɗo wuuro witego Abisama Khoune wuuro ngo ganduɗa ina ɓaadi Daka mo Madina Gounass no fewi ɗoɗo tawate oɗo saaha ɗum noon eɗen jaada e caméraji meɗen keɗɗen ɓeɗo jeeyaɓe Allah ɓeɗo taniraɓe ko mbawi haalde ngoɗo wuuro ko joni joni wonata. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين ورضي الله عن قدرة أبي العباس مولانا أحمد بن محمد بن السالم الشريف الحسني التجاني وأنا حبيبه وخادم طريقته ومريده الشيخ الحاج محمد بن سعيد رضي الله تعالى عنه وعن كافة خلفائه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ngari ɗo hande e nokku Abisama Khoune tawde ɗo ceerno Mahmoudou Jalaluddin e ceerno Ahmadou Ammar e joom galle o jaatigui men ceerno men Baba Moussa e ɓesgu galle ngu fof e ceerno Mouhammad Niang mo ceerno Adama mo gandanɗa ko on wonno baɗanoɗo ɗo o eɗen gari ɗo lomtade dental ngal fofo noon en namda naade ɓe hunde e nokku oɗo Abisama Khoune non no Seydil Hadji Mouhammad Saïd radiallahu taala anhu caggal nde o sinthi Madina Gounass o sinthi fodde 55 e wuuro ngoɗon e ko hen jeeya wuuro fof noon e sifa mum kono ngoɗo kam sinthira tan ko uniquement ko janngingol alqur'ana ko ɗum ngo sinthia ɓeɗo seeɗanɓe ɓe joddi ɗen fof ko ɗo ndeni alqur'ana wadde kanko ko ɗum tan ngo sinthira baɗanoɗo ɗo ko ceerno Adama Niang jeeyaɗo to Daara Halayɓe ko on ceerno Seydil Hadji Mouhammad Saïd radiallahu taala anhu wannoɗo kanko ne ala ko waɗiranoɗo hay service goto sona janngingol alqur'ana koye on nokku garɗen Abisama Khoune noon eɗen gandi nokku o koye nokkuji Cheikhna Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu to Aljazair to Algérie ko on o innira nde wonno ceerno Mouhammad Saïd radiallahu taala anhu fofo makko ko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam Cheikhna Ahmad Tidiane wadde guure Cheikhna Ahmad Tidiane ɗe no famɗi hen guuro kadi ngo o innirani Abisama Khoune koye ɗin nokkuji jeeya miɗa andi ɗum ma ceerno Jalaluddin artan en hen ko ha mbawen wadde présenté jonde nde tan ganden ko ɗum addi en ɗo lomtade dental ngal fof e namda naade ɓe
hunde ko faati e nokku e ko faati e needi ko faati e jangingol nde wonno ko ɗum ɗoyiɗo programme uji woni Seydil Hadji Mouhamed Saïd radiallahu taala anhu waɗanno en programme lelninan en ɗaccani en ɗo ko heen wonno ko yahanno woni base makko e golle makko ɗe ha joni ko ɗum yahata ha yetti ñalawma hande o to Madina Gounass alhamdulillah rabbil alamin hande ena yaara e 167 du'a Qur'ana ɗum eɗen mbawi wiide en jiyani e Sénégal wuro wango fodde ɗum e duɗal en mbawa wiide ala noon ɓaade en jiidani fof kono min kam mi suwa yiide ɗum taw ko hono noon kadi gure 55 ɗe eggi ɗe sinci ɗe ne famɗi hen guro kadi ngo ala duɗal alqur'ana 167 ɗum ko duɗal ɗum ko Madina Gounass tan ɗen duɗe fof noon hande ardiɗe ko oɗo ceerno men ceerno Ahmadou Ammar kanko Allah ardini ko kanko ceerno ardini duɗe gonɗe e Madina Gounass ɗe fof kanko ardi ɗum kanko ni ko joom duɗal ko janginowo Qur'ana e sharia fof ɗo galle ceerno ɗo kono duɗe ɗe fof so ndendi kadi ko kanko woni gardiɗo duɗe ɗe duɗe ne mbiɗon programme ceerno Mouhamed Saïd radiallahu taala ko a taalim wa tarbiya enseignement éducation kadi ɗum ne kadi fecca ko faati e taalim ko wiyete enseignement ko kanko jogui ɗum kanko ceerno Ahmadou Ammar so won ko neɗɗo huujiɗo humpitade e jangde gila e Madina Gounass ha e ko faati hen ko kanko ko faati e éducation ɗum ko ceerno men ceerno Jalaluddin a tarbiya ko kanko halfina ɗum e dendagal ko faati hen fof gila e ko jangete no aduna he ko fof to français muɗum anglais muɗum kala hen kono ari koɗo makko ɗo woni damal ɗum noon wadde ko ɓen woni ɓe joddi en ɗo hande eɗen lomtiɗo dental ngal fof e yidde andude hunde e programme uji Seydil Hadji Mouhamed Saïd radiallahu taala anhu ɗum mata en dokka ceerno Jalaluddin o udditana en ɗo e Madina en teski en fota sabu jiiɗe gandane ceerno o haɓima hay kin hinɗako min toroɓe minen komin awluɓe minen komin nagam e ɗum haɓima ɗum no feewi e Madina Gounass haɓima ɗum no feewi e Madina Gounass ɗum o jaɓani ɗum fes haydara way laaw goto mbimo joɗɗi calɗo mawɓe fura nire yirlaɓe boysani to indira haɓe nannimo hen tawa ñirɓini min mi wona guirlajo mi wona bosiyajo mi wona pullo mi wona toroɗo mi wona ko Amadou Salam Tidiane artirde yimɓe ɗo fimde ɗo fimde nde nden yo ñaaw en woto ñaawɗen koye men banggue tinɗe ga banggue saabu ni anda gueɗe jeegom ɗe gueɗe jeegom bandiji besoin ngaji ɗi keewi feccirde yimɓe diine mabɓe wona fimde nde ɗemgal mabɓe leydi mabɓe nguru mabɓe liddiri balle hen e diwan mabɓe wona hoɗorde nde e ɗe gueɗe jeegom ɓe keewi e kinɗe mabɓe ɗum ɓe keewi hurtade sernude yimɓe gueɗe gadduɗa ɗe fof garno ha balla yimɓe sabu ko ɗon ɗe so tawi yimɓe fof kodino koye gotel kejjata ɗum hay sago yimɓe taro gam fof ɗo banggue yimɓe mbawa hejji wadde koɗe gadi ha balla yimɓe kinɗe ha yimɓe ɓuuri andirde leygol no wonno sowoni ko hinde wotere yajata ha ɓurta kadi Allah wi inna o jaa cuumaga ɓayde ndi taarafu mbaɗa kinɗe e leƴƴi ha gandodiron leñol so mawni ha gasi waɗe kinɗe nder maggol ɓuura ha gande ɓuura faltade ndeke fayida o wonno hay ɓe gandi wona hemɓe ceerta min komi toroto anka cubba anka labbo anka ɗen ɗin ceernude ceerta haɓe no feewi noon mo yenma kanko neɗɗo gandal ko janggo tan ganda eywa ɗa e Madina en teski mana so gan jibi kase bamtiyan kase o feewi ɗo moto baɗa koye tere guilden wona bayel kono wenni ga o suudi ga ɗaki ga ha heɓi moto baɗa koye tere guilden o feewi ɗum wasa ɗo yimɓe jettini nokku hankadi wona bayel tan tafata wona mabba tan siñata wona honɗe gueɗe yimɓe ndiwi noon
madina yimɓe win ɗon ha sidi hande wuro ngo wonnan arta hen sabu gal arta kesse kewɗe ko yimɓe ndi wuro ngo win ɗon natin tongade hen ɓooyi wona cubbal tan awata awɓe nan ɗo keewi ɗo wona subalɓe eywa wona fof masa meccal tan janngo tan wawa eyyi ceerno ɗum woni yennuma kañum e hen yimɓe yengon sunniyankoɓe keddo e tagodi tagandi mbasa wiide en takto koye mumen istifaji goɗɗi ko namdiɗama ko fati communication e ɗo rewi ɗo ko ceerno gollatno ko mi sikku ɗo ha ɗon ceerno Moussa Salim ari tottima bi maana ceerno ko golli ko fofof elle omo famno ko communication wawata yañude ɗum ko hen o rewni ɗum ko e lawol communication o yiiɗi mataw ceerno faami communication law en jii hande aduna o fof kala ko ɓe ndewnata ko communication kanko guila e law o faami communication o soodi maño o soodi bandaji fof o wiya jagge wonde hande sa naati e nder internet e hoore mum fodde bonnoɓe ko nanata toon e bonandeji ko toon kanko e hoore makko kanko ceerno e hoore makko o naati e nder toon omo golla joni noon famde mo internet guila e law ko kalɗa ko ɗo ko golli ko fof ko ɗo kanko no ɗo waɗi lawol ɗo o rewi e nder communication o rewi ha o golli ko fof o ara o nodda micro ji o kaɓɓe o haala yimɓe nano so yi joni mo wiya banda yo adde fawe haala ka jaggo o heddo ɗum ɗo fof ko laabi communication joni andi naabana ceerno Moussa Salim rendini ko naɓe mabɓe ɗiɗɗi fof o waɗi ɗe résumé wonde kam ya wallu en wonde ceerno mara ko golluno ko fof kanko ne lawol ngol o rewno tarbiya makko ko e communication jomne famminde mo noon akhiru zaman communication waɗi ta qaddu mum ta ɗagur ha yimɓe fof kala ko bonoyta ko toon walla ko moƴƴoyta kadi ɓuuri hewde kadi ko toon ha ƴetti lawol communication miɗa andi ko ngol lawol namde ɗiɗɗi fof communication famde ɗum law sigan mi jaabima koy eyyi ba communication kam ceerno sukaɗo o faami ɗum law o faami ɗum law no mbiɗen ni kanko soodi magnétophone makko nde gadde addande magnétophone o holde magnétophone o musidɗo goto téléphone yette Guèye mi yejiti inde mum on adi hebde magnétophone ari jooɗi sama ko nanga haala makko nangi yeehi arte gongol fawrinimo haala ka o haalanno ka ceerno i jam ɗum kayni haaltan hen yimɓe kaldiranno ni ustata ɓeyta no ɗum heɓorto wiyama on adni magnétophone kono nayi fof waɗi feere kam o soodi magnétophone to Sentiane Ɗahir o yaha simi ɗojjunanko omo jogui hen fandare nde hande feeñi eywa ceerno andi communication no feewi kadi omo andiri on saaha nden communication yetta heɗo e doole hewe doole kadi o meeɗiɗo kanko ceerno hani mi daña hande to kalami tan aduna o fonan lawol gotol nden ɗum mijotonoke walla ɗum ni mijotono nden kono hande mi yiyama ne woodi hande ha nokku goto yimɓe fof nden mofto e téléphone aji kadi mofto e mbiyanno e nder ɗum ɗoji saari sa ñoƴƴi hen yalta keɗɗa wadde hande ɗum woodi kanko guinne o woɗama hani omo jogui to haala yimɓe fonno lawol gotol elle o fonno ɗum omo andi ɗemno ɗum ne ara e nder aduna hen eyyi amma to banggue wuuro ngo ne yarata banggue communication ɗon en jii hande ewa jumde galle Dakar Média JDM galle Dakar Média darim ɗum ne jeeya e gueɗe ko adi Dakar Média darade cafal en ne gonno ɗo ewa ɓamtare en ne gonno ɗo jayre aka majjani jayre gonno ɗo on saaha ewa wona jani wotere kay yaltude e Madina Gounass jay ke en ɗo hade Dakar FM arde Dakar FM ari joni ha jibini Dakar TV addi Dakar Média te wona no foti goɗɗum no hande no wiɗo hande jogiɗo siriji Madina ne kewi tab en mbaɗa hen en mbaɗa weki en nelda ɗuji mabɓe nde gasa ban communication gonga noon en namdi humpito communication ko laaɓi welki te banggue ɗi fon taaƴa ne wawi moƴƴinde ne wawi bonnude namdi humpito no fewi ɗum ne ko mawɗum fodde fuɗɗa ko ha joni min jii hen minen so Allah ko min jettiri Allah min jii elle min cikata min jiyata ko en yaari yeeso te min jiyata taw ko en yaha e ko yimɓe jahata ko kadi kamɓe ardiɓe e min jii taw Allah no arta yeeso o saka min jii eɓe ndenti eɓe gandi ko yimɓe jahata ko eɓe keddi eɓe jaaha duniyaato ɗum waɗi eɗen jetti Allah no fewi mbaɗo wiide ko e Allah nawru yeeso no en hande aduna communication hakki banggue
ɗo Madina Gounass hannde elle ko fofti e belni juuɗe ɓe ɗacciri wonɓe heen hannde ɓe sabu ɓe njii softende ɓen ɓe njii dara ko jinno wadde fof ɓenne waɗa ko ɓurɗum waɗi eɓe ndeeƴi e ñaagiɗe noon ko Allah nawru yeeso hunde ɓeyda foccade ɓeyda yaade yeeso ko haala o gokka kono ceerno e kamɓe so tawi anndi no gollirta kamɓe ɓe gollitta koye Allah sallallahu alaihi wasallam Allah mo gollita o noon kadi maɓɓe fof kadi koye on ɓe jowita kamɓe ene yii haa kamɓe ɓe ɗewata wiide e peejo hunde Allah ko ɓe goppiri Allah geɗe ɗe ɓe ɗewata e peejo hunde no feeñir fof tan ɓe jarno ceerno men oɗo yo Allah junnu balɗe makko heddinamɓe hujjude ceerno Abdoul ne haala ceerno Abdoul wi ñande mawno no wiye ceerno Ibn Oumar ruttima duuɓi ɓenɗi 2016 eyyi duttogol jawgol bettugol ha ɓurti sabu ñande minen kirdi ha 11 jamma ɗo ceerno min caaki min koye goto fof galle mum suwata min nano maayi hay ɗum o yaltu o yeehi to rutti no bettirni te ñande hen ceerno jogo dawde no fayi Mauritanie yaha ziyara fani betti ha ɓurti ceerno Abdoul arde haalani ceerno no wonde ceerno Ibn ruttima joni kono noon o wi habaru no yettiri ceerno ni kanko o huuli yahata ɗum dillinta ceerno no feewi yahata o tampintama o wi ceerno habaru noon ne muusi ne wayni ne yurmini ceerno mi ala eyi ene betti ha ɓuuri ceerno mi ala min bettaka min kala nde pimmi mi heeɗi Allah kala ko jiimi an ni o feeñiri koko wonno ha gasi tan haydara ala ko fuɗɗito hay hunde kala ko jiiɗa Allah ko wonno ha gasi jooɗi an noon miijortoɗo ɗon jaaro noon on ɗoppi gueɗe Allah suufu ganduɗa ne heeɗi Allah keɗogol ganduɗa e tan andi Allah bonnanta ɗum hay hunde eɗen jogui Allah jikki moƴƴo inchallahu taala ko nden ko Allah wondi hen eyyi to banggue communication mo kalɗon o ceerno o haɗani tan e communication nanguitade bandaji ɗi hay windude ɗi omo waɗanno ceerno Amadou Tidiane Dahir radiallahu taala kanko haalani kam ɗum o wi Amadou Hampate Ba wiyetede Amadou Hampate Ba waɗino bindol pular kono waɗirgol ko e banggue arabia o taw ko alkule arabe ɗe bindirte Amadou Hampate Ba waɗino ɗum o addi ɗum Mbour o yi ceerno Ahmadou Baro radiallahu taala o holli on yimo yo addu o holla ceerno Adjumani Saï o holli ceerno kamɓe ɓe jangi hen kamɓe ceerno Tidiane Dahir en wi ceerno yo janggu ɗum o jangi ɗum ha o wawi ceerno watti yamirde mo ñande foof yo windu banda o winda banda e ɗum so jamma ari so ceerno yi ha deeci o adda ko windi ko o reftana hen ceerno nde ko o haɗano tan kadi e nder bandaji he aɗa nana mo wiya goto fof yo ƴeew banda jaaduɗo e mum winda elle mo haalira hedde hono ni yo fof yo ƴeew banda ɗum yaadude e mum winda joguito tawa ina wallitoro to banggue communication wona o famɗinani ɗum hen nde wonno yimɓe ko ma wona kanko fuɗɗi ɗum noon saabu alqur'ana mataw koye ɗum jeeya ɗum nandide ɗum nandide saabu nelal ngal iwata koto Allah ara e nulaɗo he ɗum ko communication ma on ara yettinanamo annabi on ne wawa kañumne yettinde onne kadi yettinat kamɓe fof ko communication ɓe kutori e hayna sallam de yi ha hankadi ɗum ɗi lamɓe ɓe lamɗo fof o windi ɗum lettere waɗi ko lettre uji o sari ɗum fof ko ɗum golloɓe diine fof mbawata yaltude kadi communication ɗum ko noon o amma to ndeya yiyande ceerno Jalal jaabima ɗum nane e haala mum ɗo wi ceerno yimi mi wona o komi Almouri Cheikh Tidiane nde wonno ko diine ɗo yimɓe nodda e diine ɗo mbawata kadi wiide ina kirtina nde wonno diine kañum ko nelal ngal ganduɗa ko Allah neli ɗum e dendagal jeeyaɓe muɗum heddi noon wodat ɗo rewni nelal ngal kala mo rewni e mum nelal ngal kala ko jiiɗa ɓamti e aduna gila aduna fuɗɗi ha joni kala ɓe jiiɗa ɓamti ko e diine ɓe ndewi ɓe ɓamti
heddi noon sahaaji ɓe jamfo diine o ɓe gabbo ɓamtare walla ɓe nawda diine o e ɓamtare kono ala ko meeɗi ɓamtade so nata koye diine rewi gila annabaɓe adiɓe ko jiiɗa ɗo hannde ɓeɗo ɓamtiɓe ko fof ko annabaɓe adiɓe ɓe ne gari nde koye leƴƴi maɓɓe wonno gila nden kamɓe ɓe keeɓi diine ɓe keeɓi jangde ɗum waɗi ɓe jaawi yaade diine noon kala nde ari aduna heɓoto ko diine way noon kañum diine so tawi gollama tan aduna heɓorto joni noon heddi so tawi a golli diine o ha a heeɓi aduna beele aɗa heddo e diine he walla a fatade aduna joni noon kala mo diine rewi e mum soko leñol soko ɗemgal alay sago o ɓamtorto ɗum sabu joni so neɗɗo yiiɗi on diine koma jangga ngal ɗemgal koma jangga ngal ɗemgal nde wawa andude diine o ɗum waɗi ɗemgal ngal ɓamtorto sabu diine o ko diine o addi ko tawde leñol ngol woni e ɗum ko ɗum wonata pinal ngol leñol ko mbiyata pinal ma ko heewi hen diine jaɓani ɗum wiyete aada e bida wi ko ya woppu ɗum garta e ko diine ko eyyi ɗum waɗi sahaji so tawi neɗɗo o wi ne darda diine o leƴƴi tan so renaki kadi o yaltat diine kadi sabu ma o yi toon ko ganduɗa masalan joni ko witeɗo joni acci aada e bida ko ma aada e bida yettu toon ko haɗete ko ne wawi yetto yaade fina tawa neɗɗo mo ganduɗa ɗum o foti ko heddade e leñol makko pour leñol ngol wuura kono ɗum so acci ɗum o abbima diine o tan fewat enen kay to on banggue no ceerno wini ceerno en kamɓe ɗum ɗo ɓe pewjanta ɗum hay batte ɓe pewjanta hen hay batte ɓe gacci koɓe nelaɓe tan eɓe nelal he no ɓe mbira ɓe gollira fof ɓe gollira ko wonde hen tan no ɓe goniri hen ni jagga hen no ɓe jagguiri hen ni tiiɗen hen ɗum tan ko heddi ko jiɗɗen ko fof wawi heɓade hen kono se mbiyen pewjan ɗum won e peeja tan ɗum waɗi won e peeje ɗe ganduɗa rutti ko e gueɗe ne wona ko ma ƴewde sen yaadi e diine ma yaadani e diine ɗum waɗi ɓe duttanta ko ɗen feeje yewtude ɗum hitande gaynani ɗum saka lewru saka yontere saka e nder beetawe goto en jii gila puɗɗiɗen ɗo haalde gurdam cheikhna alhaji mouhammad saïd radiallahu taala anhu ko rogere wotere ƴettuɗen e nder dogue gurdam makko te hay nden en cuwa hay yettade hakkude mayre radiallahu taala anhu yo Allah yoɓan en mo jobdi moƴƴiri kadi ɓeydirɗen yettirde Allah fof ɗum yettori en koɗo ɓuuri laabde habaru ƴettete koɗo laaɓi ɗo nde wonno kala habaru ƴettaɗo o ƴettira ko ha o yajne neɗɗo noon hadema yajnude ko jajnata taw nokkuɗo selli moɗum yettoto fof yetto ɗum e yeeso sellugu en ngala ko ɓuuri sellude ko gittuɗen e ƴiƴam seydil haji mouhammad saïd radiallahu taala anhu eko faati e tarbiya e taalim en gandi hen ko gorko jambaro dawranoɗo mo ganduɗa darima nde yimɓe fof donki darade o dari ha dande alqur'ana towi en gandi kadi ko neɗɗo mo ganduɗa o ñanti diine o ñantugal keerigal ha wona kala dewɗo e ñantugal makko he sa yi ɗum mbiyata o ko almudo cheikhna alhaji mouhammad saïd radiallahu taala anhu wona omo addi diine kesso wona omo addi lawol gongol wona omo adi ɗo kadi e leydi he feññinde diine kono sa yi ha ɗo jareten ɗo kala ɗo almudo makko yiya wiyete ko almudo cheikhna alhaji mouhammad saïd radiallahu taala anhu o jogii ko goobu heeringu ngu ganduɗa ko ngun Allah wino nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam sibghat Allah wa man ahsanu min Allahi sibgha ngun goobu Allah ngu Allah rewni e ceerno men seydi alhaji mouhammad saïd radiallahu taala anhu ñaaguiɗen Allah koko heddiɗo e kedde aduna ko yo Allah goob ɗum kala mo Allah muuyi gobde e goobul islam allahumma salli ala seydina mouhammadin wa sallim bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe Dakar TV e Pindi TV e Kanel Média onon fof on jettama nde tawno ko enen nandi ko haala ɗo ko enen dardi fof oɗo nokku mo ganduɗa ko ceerno mawɗo mo mbiyata ceerno Mouhamadou Saïd Ba radiallahu taala anhu sinci oɗo nokku mo ganduɗa ko nokku baɗɗo fayida ko nokku mo wi e kunuɗe ƴogɗen ɗo hande
wonde ko nokku mbo suuɗi aduna nokku mo ganduɗa ko rewde Allah e janngude diine o e needi ndi woni ko tawete muɗum nokku o noon wiyete ko Abi Samahun o woɗɗani Dakar mo Madina Gounass nokku o tawete hande ɗo so woodi timmude kilométre goto ko ɗon haɗata en nani ko seeremɓe kaali ko taniraɓe ko mbi ko e ko yewiti o ɗon jiyaɗo Allah tedduɗo woni ceerno Mahamoudou Siraji Wane kañum adi haalde on daari on keɗima kono kadi e ceerno Ahmadou Amar Ba eɗen gandi kam ni haali hen haaluji baɗɗi fayida mo ganduɗa kam halfina dendagal duuɗe jangete toon to Madina Gounass woni 1.7 duɗal ngal ceerno walla ɗe ceerne darni toon ko kanko halfina duuɗe ɗe kono kadi nani ceerno Jalaluddin Ba kañumne kadi haali hen haaluji baɗɗi fayida haali hen kadi haaluji jaajƴi e ko yewiti e oɗo nokku ɗum noon en paami ko ɗum ɗo wonno ko garɗen ɗo wadde ko wiyete ko découvrir woni yiitude walla ni sunnare ha andina bandiraɓe wonde oɗo nokku ko nokku patam lamiji oɗo nokku ko nokku baɗɗo fayida ɗum noon ɗum wonno komin tonganno on dokkodirama aadi saaha goɗɗo so Allahu namdete KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko 900 mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma